yonti ene lamgo wattata hakkille mum e golle de sociétaire gollata do e nder reedu Fuuta sabu lawol njum ha ourossogui gilgol fuddi faade nyalangal hande e pitali nana job e nyanden ko natirde pete ko goto e autoji mabbe e yani e moto kono hande non odo aljuma didon o werlaji didi e deggu jummide ton to lum galloy en goto wadi kilebe ha heewi gonne ciagolo woni tan ko chauffeur yummiraade goto codonodo marchandise mum apprenti o dem ngari habe pandi pete be kawri e goto e kamengaaji mabbe bo gondo ciagalo non yiyani mu wi ene double kedde yeso ko don tan kuccindiral wadi e pelbondiral chauffeur ko don tan hawre lajal de sapeur pompier nodda areni mo nayumo be yetti yummiraade gonnodo auto be nedum ton suud safirmo pete woppani mo be jewtnimo ton to njum ha ton to nokku men mo Thiès ko ton tande o hawre lajal ko non oro saha ateskama e fofde deden golde be gollata goldo lawol ummade njum afaade ourossogui de lawol ngol nan yobo pitali kewdi ko non fofde be bi ko wasde be yarude sese kadi e wasde be rosde laabi di musabuni kala accident baddo teskama hen ko poussière de taker accident di en bada ko non kadi e wiide be ganda won jangube code la route be biide hay panneau goddo signalisation ala e laabi